So baba alhamdulillah mi tampi non mi tampi lawol voyage parce que min dewi ko lawol les quoi lawol les ngarduda wallahi ndewi ko Mali a fami min gumi Mali tan min badi coret min jetti bisuji Mali di min ngari ha to en kidir tan bi mi no en virat lawol bundu o Bakel Bokto ngir wurso descente de la wurongo quoi. Ndeysan. Oui. E on jam woni kam. Jam bola ma tan ladde kam ko jam. Alhamdulillah yettode godo ni. Ayide e men do tan. Wallahi. E men do tan. E men do tan. Voici mon père, je t'avais dit il est beau. Ta vie il est beau, n'est-ce pas? En Côte d'Ivoire, quand tu étais là-bas, tu disais qu'il est beau, qu'il est beau. Voilà. Tu as vu ses oreilles là? Ton père, c'est comme chauve-souris. Il n'a pas souri. Oui. Oui, il yodi. Ah, bon, yodi. Voilà. Eh, alors, mingartuda. Wallahi. Ko yoje ma. Yadi yodi. So mo yidi andude. Yoje ma. Wallahi. Bismillah makono. Mbani. Vous habitez dans cette brousse là. Arrête de dire c'est brousse, c'est pas brousse, c'est Fouta. Ici, Fouta ici. Tu vois comment on habitait ici. On a des valeurs. Je t'avais dit, il y a les Tchoubolos, on a beaucoup de castes. Il y a les Tchoubolos, ce sont les pêcheurs. Il y a beaucoup de castes. Après, je vais t'expliquer. Il y a les Bailo, il y a les Torodo, ceux qui s'occupaient, les Arouran, les Hurana. On dirait ton père a dit, c'est pas vrai, parce que lui, il fait comme ça. Regarde. Je sais pas, il a dit comme ça. Ajajim mawdum yettere regarde ko mawdum ko gonmi koy haalandemo minen no min kodiri do en arandi ko kodo o faama no min kodiri faama kotkiti e voilà mi momi do no wadi dumdoji par exemple sakkebe waylube torobe dum tagi non c'est ça qui fait l'autre harmonisation de vivre c'est brousse mais c'est cool comme endroit. Même dans la journée il y a les moustiques. Hein? Non, il n'y a rien qui te pique encore. Ah, ça m'a piqué ici. Dumna bawdi di wahala dum kam bawdi nen partout. Yero bawdi kay wona ber bawdi ngala ngummi don to? Si ne wadi. Bawdi kay nen bangeji fo? Bawdi ko di bismillah mon joni kay. Ah, bismillah mon gallo. Merci. Kubeje de fof nan. Ya bâtiment sappo nan do. Ni non di mbada jew, ni di mbada. Wallahi. Mon père il a travaillé. Tous les bâtiments que tu vois là, c'est lui qui l'a construit lui seul. Voilà. On a travaillé beaucoup pour construire le bâtiment. Voilà. Tu sais? Voilà. Donc ici, reste tranquille. Voilà. Bienvenue. Bienvenue. Voilà. Merci. Reste tranquille. Merci. Min jetton. Yewa gallo do jidda hen fof kono. Bâtiment di fof di fof do jidda fof kono. Wallahi. Min jetton der wadde ha boy après mi ara min jawt. Kono kay mataw kay mom adana mo mi ara joni jawtan mi nan bagu suñu mako tan yawe yam yaro yawe yam yawe yam yawe yam so bamma umar fu arot yawe yam min kalde kam kilo yimbe ngara wona Muhammad to yeda fof ada dambi nder suudu ada andi gila ngarda ha joni en jewtande Muhammad ada ko woni gon amoni hankande wat feere ndesa ana yi gijira mabe fedde dal leñol bokke nan do onon pijjude wuro he Muhammad yanda ko waaw mi anda ana da andi gila ngarda ha joni en jewtidani adan han sorta tan doga adan ta hay tani jodaani me jewtida non koy wadde enjoy ko matta ko woni enjoy kadi hey mi Muhammad ay so gonga yolti yo haale gila ngarda ha joni mi dañani ta joddade ma pour wawde yewtide ma Muhammad jinmi ko bana feere hankante ndesa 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 kay
Muhammadu ɓe jibidineɗa ɗo e wuuro he pijjuɗon fedde dal leñol bokkanaɓe rewɓe ɓe ndesama worɓe ɓe ene famɗi hen hande mo resani ɓe ndesama ɓe ndesama haaɓe jibini wat feere ƴeewa mo jiɗɗa ndesa hen kala natti wonde cukalel ɗum déjà mi dañi mo jimɓe resa mi hay Charlie am tan yoni kam hol gonɗo Charlie Charlie e wuuro he momi anda ala wona ɗo woni ɗo de ɗo resde ɗo sikkade Charlie am woni ko Amérique ko tubako wallahi et puis mi yiɗi kam Allah tan waɗi omi yiɗi kam horsinim fof kanko waɗanta kam ko ɓonim ɗo fof kanko neldi o ummima Amérique o ari ƴewdem ha Sud Afrique Mouhamadou an tubak ne wawi ɓurde pullo an Mouhamadou a ƴewata debbo pullo taw ko dimo baɗɗo fayida ndesa gadda ɗo e galle heɗa haalna mi haala Charlie an mbimi tubak ne wawi ɓurde pullo an Mouhamadou amen kadi an tubak sa resi ɗum hon intérêt ma hen min fof mbaddata ko yaade Amérique yaade Europe kanko kadi o yiɗi kam sa o naddami kaalis o déplacé wallahi o déplacé décembre ummi California ari ha toon waɗi toon 2 semaines pour tan yiidemo mbimi ewa ɗum noon kadi alhamdulillah baba no mbaɗɗa no min garwi koye nguleki quoi eyyi no wuli o saaha joni so ene wuli no feewi bisimilla ma mbani baba a ari de kadi de a wi a addi debbo joni kam enen kam Fuuta ɗe gando gadurinɗen min noddino ceerno Abdoul Yero Diallo omon ɗo ha joni omoni ha joni omon ɗo ko heewi gandal noon kala ko windanma kala ko wima nanko jom gandal min ko kanko tan gommi ɗo jiiɗami ɗo mi noddimo noon mi wimo ɓiyam ari wonko arde en arde debbo itti ɗum ko leyɗele ɗeya en jiidani diineji Côte d'Ivoire joni noon fala budda o huma dewgal ngal ala min humi dewgal ngal dewgal humama holton Côte d'Ivoire pa Sangare humi ɗum pa Sangare kadi gadduɗa ko ASSIMI FANTA ala ɗum ɗon ɗeɓi weñade seeɗa ko tagi a woppat mbaɗen ɗum e sunna e farel min mbaɗi mbaɗen ɗum e diine l'islam min mbaɗi ɗum mi nodda ceerno mi haalninomo o ara o humano men dewgal ngal dago ɗum ɓuri labde gas min kumi ɗon kam dippen ɗon ha para so ɗum ɓenni noon so ɗum ɓenni se mbaɗen yangue mi waɗi holton toon Côte d'Ivoire koye Maki o min jaano Maki bistro goto nan toon min bistro o min invité sehilaɓe amen ɓe ɓe ngari bistro o min mbaɗi ala yero ala woppu mbaɗen ɗum ɗo ala ko mbannoɗa tan ko itten fof mbatten ɗo ko kalis ma de koni kalis ma de an arti kalisa an arti an ɗannino duuɓi hen ɗaɗo wone ladde a arti kan kadi kay ko yangue mbatten kadi saɗa jogui kadi ko maruɗa mbaɗa feere jaltina yimɓe ƴeewa ɓeydude galle o sabu yimɓe ko ɓeydotoɓe neɗɗo ñaagui Allah ko ɓeydade eyyi joni min komi baddo investir feere ƴeewa ɗo e bokke jalluɓe fulɓe yontaɓe yodɓe nan ɗo ƴeewa hen cukalel toksel ndesa ɗum Mouhamadou ɗum maro après ami mawno seeɗa yimɓe keddoriɗa an fuɗɗima wadde lebbi daneji ala tanti ala ni moƴƴi ala min basela Charlie am tan yoni kam pour l'instant quoi hay ɗum ne kadi ko Charlie o wiyete Charlie James eyyi moƴƴi basela joni o kam kaldannim nde wadde kay ɗum tahnoma dambade nder suudu guila suba a ronka hen hay ɗo ni cheikh o minno arde so wonano liggey makko mais finalement wi ko jeyno mission goto eyyi moƴƴi o yafama ni ɗo won toon mais il faut mi addamo ɗon jiyam wallahi vraiment mam jogui ɗo fof de min intimi lesde Mamadou investir kalis ma hoto woni wona aɗan addi kam fof o banque woni walla holto mi addani ujunnaji joyyi par ce que min waɗi transport o kanko noon omo jogui kalis ASSIMI ASSIMI oɗo Fanta o yii kam tan o barde yam
ala fe kanko sodanno kam ñamde yarde to wondo omo kanko banque makko omo jogi hen min manki famde hol investir mo mbaɗɗa mi waɗi investir e resde debbo par ce que investissement min jettumi ko daññawmi toon ko e ko dañmi ko mbaɗmi ɗum mbimi yomi res somi heɗo baba heɗo min ko kal ko technique mbaɗmi aɗa andi mboɗo wawno arde mi maha galle mboɗo wawno arde kadi mi sooda oto ɓurno mboɗo wawno arde kadi mi sooda kurti kartajeɗe en mais ɗum fof sa ƴeewi aɗa wawi yaade ha nder dartoɗa donc noon mbimi somi waɗi investir e debbo par exemple mi waɗi investir e debbo mi resa debbo kala ko jibini wona ko bénéfice wona ɗum woni investissement mo mbaɗmi quoi yero investir wona ɗum investir ko hono ko Abdoulaye Daw Dialle mbaɗi ko wadde des salles formation sukaɓe ne jangga walla hono Djiby Mamadou Diallo en ardene walla sukaɓe ene walla wuuro guila e force uji ha e ndiyam ittude caɗele ko ɗum woni investir kono ko dañoɗa ko fof ko oɗo mbaɗɗa debbo wallahi babu ana anda ko no way yidde min ni jew tamin gone suudu o wonen koye ñihlude mi billahi o ñihlude yero en iwan ɗo gonnoɗa ɗo de ɗo gonnoɗa ɗo seeɓi ɗo gonɗa joni ɗo par ce que ɗum ɗo ɗum gadduɗa mi famani taw ko mbaɗɗo hen investissement e debbo par ce que min mi jiidani e waji ɓe mbaɗa anda baba min ɓuuri heewi technique ne gandumi somi addi kalis mboɗo wawi ñamde ɗum ou bien mboɗo wawi rokkude ɗum babam kalis o saya mbanmi ɗum mbimi debbo no foti woni tenge o wi kam 500 000 test 500 000 yangue no foti o wi 500 000 test 500 000 goɗɗo affaire mariage o mbimi no foti o wi 500 000 mbanmi test ko keɓnomi 2 millions ko heddi ko min mbaɗi hen demboru ndu ko heddi ko mbanmi hen passe gartumi ayi joni firti ko ni tan sak tan e debbo gadduɗa somi faami ASSIMI Fanta inde nde hoore mum fala budde changé ala wawa wonde ko julde de ko pulla ASSIMI wona inde julɗo ko Diallo o yetta hay so yettama Diallo inde nde wona inde julɗo inde nde changete so heƴini o fembe o tumne la ornat toon goto kan baw et puis min aɗa andi mi resanani hay goto ko hooram ndesanmi an tan debbo ma an tan gadduɗa eyyi mi resani pour do en yimɓe no mbiyami debbam ni ou bien comme no dewgal fuutankoɓe e ndesa bamma en yumma en gogrilaɓe ma en foof bokka en min debbam ko pour min tan goto yero wona noon de Oumar Mboyen guiƴiramma en siiden ɓe goppunɗa ɗo ɓe ɓe mbaɗi yangueji mabɓe sunna e farilla e diine l'islam kadi ɓe dañi sukaɓe min momi dañ sukaɓe eyyi hade sukaɓeɓe yo hakkude mon laɓɓine to laaɓi kay ala laaɓani o mo jiimi ko gadduɗa ɗo e o sakkos so tawi ko ɗum tan gadduɗa mboɗo ñaaguima kam gueɗɗe yo dekal o ɗum yo rekle woni ko yo tumne ko julde babare julde mbiɗa kadi humi ɗum ko holo mo mbiɗa pa sangare ɗum ko inde julɗo eyyi ko bambara ala ɗum wona julɗo Sayi Oumar ko fiino ɗumen ha cekki poɗɗo ndonde ɗumen ha joni cuwa jabde aɗa wiya min pa sangare en ASSIMI Fanta en ɗum wona inde julɗo jeero wona inde julɗo eyi neɗɗo babu noon an no mbaɗa mettude bernde ndi ha joni no mbawnomi tan mbami min ko diine l'islam tan haqiqa gonden e galle o no mbaɗa galle o ne heewi kuɓeje ɓe jiɗɗa fof gona kono gonata koye diine non mais jilo ari mi yiyanomo salligino mi yiyanomo juulo yero aran tawde wona yero janoɗo arde ma en kaltide ɗum quoi en jewtittu ɗum faut mi tawomo en jewtittu mi woppomo seeɗa tafiya quoi par ce que ɗum guleki o wowani ɗum quoi kadi an wifaram eyyi min de an baba ha joni a dañani diwo ala min kay pannomi tan ko ha ngara a dañani haydara hay goto bardane ma ala hay goto de ni kino tade ne jaham noon do ay goto debbo goto bardane yam ɗum tagi ne jaami tan mbimi yon waɗ investir debbo dal ɓuuri sirde par ce que mboɗo wawi artude taw hay goto bardata yam dal ala ɗum laaɓani aɗa anda min yummakkoto sam ne wonno e makko ɗum tagi guilo yeehi tan mi ronki tan dañde ko yane ɓerde nde nena mayide sa wawi jeewa goɗɗo on yeeyi de inchallah ɗum kam a jooɗi kala saaha emin jewta ɗum kala saaha
joni kay nan ɗon tan on fait comme ça. eyyi moƴƴi. Bon, si je poftade après je vais te parler pour au moins mi rokkuma 1000 francs pour coda hen goro 1000 francs c'est quoi? 1000 francs fada Oumar Mboyen ngara mbannaɓe atay taw. Ah. eyyi A geddi. Oumar Mboyen sidel so ngari mbannaɓe atay. OK, min gaddanɗami ko caɗe min de ko jakornomi ko yarani.